Assalamu alaikum wa rahmatullah. Derɗiraɓe wondaɓe e nder dede chaine Jaygol Fulako TV e luttuɗum dede chaine ji daga chaine Aisha Fadila e luttuɗum chaine ji dede page Facebook e groupe ji WhatsApp on pat moɗon mi hofni on ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna mo Jaygol Fulako TV enanta hala marketing. Wato mi wari ha mi wanna en vidéo mi holla en lawol ngol tokketen procédé ɗum en tokkata en vota Aisha Fadila ha canal d'or. Wato en anduno en ɗon no ndeni dede ɓe gerɓana en lien ɓe kolla en procédé je tokketen jen voten Aisha Fadila mais ɓe gerɓa lien ɗum ha page Facebook maɓɓe je officiel mojo fu wawata ya vota Aisha Fadila man ɗo mi andi ka sargal ɗuɗɓe mais ta ndame ta kultore nda vidéo lo ton tokki même procédé je mi holli on ɗo ni on mbawa jahon voton Aisha Fadila ɓe koyɗum e on partage deydey publication may ɗo heɓa ami en moɗon pat ndara deydey procédé no tokkata jaha vota Aisha Fadila ha canal d'or heɓa o hosana en nga mi tammi on pami derɗiraɓe miɗon nder Facebook am banta giɗon goto moɗon fuɗɗa nasti nder Facebook muɗum wara ha balde recherche ɗo babal windugo ha alama targuel ɗo a wara clique dow magel banni ɓawta clique dow magel a winda deydey canal d'or officiel to a fuɗɗi windugo canal may ma a winda canal ayi ɗum waddi déjà mi fuɗɗi windugo diga mi windiɗayi ɗum waddaniyam canal d'or officiel mi tan mi a laari an fu to a nasti a fuɗɗi windugo ɗum waddante nda logoyel maɓɓe je canal d'or man ɗo si a wara mema dow majum banni sorry na kanjum mi memi mi wofi memugo wala canal d'or officiel da ɗum mi memi dow majum ɓawto a memi dow majum ɗo ɓe waddante banni to a abonai no ni ɓe hollete abonné ɗo to a yiɗi a abona hani a abona nden ay sufta a mema dow alama so abonné man banni ɓawto a memi dow abonné man ni ayi ɗum nastanima ha page may ɗo ɗum hollete nda nombre himɓe deydey je ɓe mari ɓeɗo mari plus de 19027 abonné deydey si a dirto less a waran a yiyan nda catégorie ji fere fere ɗo ɗum catégorie himɓe comédie ɗo ɗum catégorie comédien en mi tan mi a laari ɗo ɗo ɗum je comédien en ɗo ɗum takam mi andi ɗuɓɓe nder moɗon ɗo andimo a dirto less a yiyan ɗo bo ɗum deydey je artiste deydey Afrique francophone yimoɓe gimi francophone to a dirtake less ɗo a yiyan deydey yimoɓe gimi anglophone a dirto ha a yettowo catégorie je Aisha Fadila en tara dow a wiya a yahi je Aisha Fadila en dirta less a dirto fayin toujours nda bana ɗo en ɗo ɗum je filme ji series moy sei to a wari wala nda ɗo to a laari babare je kufinewa ɗo ni a andi ɗo ɗo ɗum catégorie je Aisha Fadila en may ɗo ɓe kolluma ɗo to a laari boɗɗum a laray deydey catégorie je artiste groupe de musique deydey folklorique mi tan mi a tabbitini ɗo on deydey je Aisha Fadila en may ɗo nda ɗum ɗo windi boɗɗum catégorie je artiste au groupe de musique folklorique a tabbitina ɗum kanjum a wiyan a yahi photo Aisha Fadila memu dow photo babare ndego to a memi dow photo mare banni a dirto less banni a dirto a yiyan photo Aisha Fadila déjà nda photo Aisha Fadila mi tammi goto nder moɗon photo laari photo mako heftan e yiyan bo inde mako déjà e windi Aisha Fadila mi tammi on dari e to a yiɗa sufta Aisha Fadila man ɗo bo sai a wara a clique j'aime ɗo ko j'adore ça dépend da ɗum ɗo no ɗum holluma fu déjà on gi min mi voti to a memi dow j'aime ɗo ni a voti jotta to mi memano dow j'aime may ɗo ayi ɗum ittake ɗum ça veut dire que ɗum fotayi ayi yotta ɓe holli oɗo mari kota 180 personnes je voti mais to mi waratno mi mema deydey dow alama j'aime yel may ɗo ni ça veut dire que mi voti ayi déjà ɗum warti ko watta 182 personnes déjà goɗɗo ma lori voti 182 e a habda a wara babal commentary ɗo a mema a heɓa ko binduɗa masalan a winda to yiɗi je vote Aisha Fadila c'est simple a publia wona dole sai a waɗa commentary mais to a waɗi commentary may ɗo ɗum ɓuray sembiɗingo deydey haala man ɗo déjà mi voti goto nder moɗon fu banni warata vota e ta a tokkita photoji himɓe ɓe may ɓe pat a wiya a waɗanay ɓe j'aime to a waɗani ɓe j'aime may ɓe pat maɓɓe ça veut dire que ɓe pat a votiɓe Aisha Fadila tan giɗɗa votugo waru dow photo Aisha Fadila tan memu ha mi shappinma ɗo ha holli alama j'aime ɗo to a waɗi banni a yi ɗum waɗi bleu ɗo ni ça veut dire que a voti Aisha Fadila mi tan min pami derɗiraɓe e a waɗa retour nde gotel ɓawa to a waɗi retour nde gotel a yi ɗum holluma nda canal d'or moye to a yiɗi a publia ɗum a partage ɗum e compte maɗa Facebook maɗa heɓa himɓe maɗa amma giya ami en maɗa no ɓe jahiri ɓe votiri Aisha Fadila man ɗo sai a wara a mema deydey partage ɗo to a memi dow partage ni ɗum waddonete a partage ɗum sai a wara ɗo heɓa ko binduɗa masalan jotta min mi waray mi winda deydey mi winda s'il vous plaît votez Aisha Fadila voilà mi windi banni c'est mi publia mi waɗa partager maintenant to mi waɗi partager maintenant ɗo ni nda ha ɗum hollata en alama ɗo partager maintenant ɗum ɗo partage ha compte am deydey Facebook
mais mi artino mi partage ɗum déjà ha mi lorto ɓawo heɓa mi holla on an kam memu to a memi ɗum partage an jotta to mi lorto tono ɓawo mi holla on dede ha nder compte am Facebook déjà min mi partage ɗum kala wonɓe ami en am fou tan mi larugo ɗum to mi dirtotono ɗo ɗum compte am Facebook mi tan mi on dari to mi dirtotono déjà nda ɗum ɗo mi tan mi on dari mi publie ɗum déjà ko watta 8 minutes ko sali mi windi s'il vous plaît votez Aisha Fadila to goɗɗo yi non may ɗo ka famnay ɗum to memi do photoji may ɗo ni dirtake les dirtake warani anda photo Aisha Fadila to wari memi do alama j'aime ɗo ni ɗum votake e goto nder meɗen fo habda partage ɗum heɓa bandiraɓe meɗen fulɓe julɓe wonɓe na julɓe tan na fulɓe tan kala ha ɓe goni fou lattiɓe dede fan en Aisha Fadila ɓe gi'a ha ɗum woni man ɗo ɓe anda dede no ɓe votiri mi tan mi on pami derraɓe ɗo on dede vidéo ngol mi waɗi ha mi holla en e mi hosanino en alkawal mi wino en mi tan mi on hollugo ɗum on gettama ɗum derrawo moɗon Adama Haruna mo jeygol pulako en anta haala marketing on gettama en kabde en soutenir Aisha Fadila heɓa o remportana en dede canal d'or on gettama wassalamu aleykum.